page 272 et 273 ka tafsir al-Qur'an de sura 16. Wama arsalna min nilal min qablika ko aditima illa rijalan siwana worbe nuhi mede wahina ilayhim faade mabbe fasalu lande tun ahla dhikri jomirabe gandal be in kuntum sallat la ta'lamuna on anda bil bayyinati wondude hujjaji feñude wa zuburi e dereli wanzalna min jippini ilayka faade maada dhikra ngudo waju litubayyina fiya bangina linnasi wonande yimbe ben manuzila konko jippina ilayhim faade mabbe wala allahum e kadi no gasa kambe yatafakkaruna be wajitato afa amina e holi woni alladina ben kafa makaru wombe fewjude asayiati pewjoje bonde an yakhsifa allah ndi allah mutinta an yakhsifa allah bihim wonde allah mutinta be alarda kaledi aw yatihum ma adana bi aladabu latta min haythu la yash'uruna nukuka bi mijira aw ya'khudhum ma ananga be fi taqallubim ender waylitale mabbe de fama hum be wonal bi mu'jizina lawato be allah aw ya'khudhum ma ananga be ala takhawufin edo kulol fa inna rabbakum andenu jomi mon dey la raufun ko hinnotodo rahimun yurmetedo awalam yaraw e beyi ali ila ma khalaqa allah faade ko allah tagi min shay'in immorde peji yatafayya hino yiltondira zilalu dowde munden anil yamini arda ka sengo nyamo siya nangen yari nano wa shama'ili e kanano si tayoni nangen yari nyamo awandin dowdi ndi yuda sujjada lillahi harayndi sujja woni allah wa hum tawakkanji kadi dakhiruna ko di hoydi yankinani di allah walillahi ko nande allah yasjudun sujjande goy ma fi samati bi kon kon kamole wa ma fi larde kon kon kalede min dabatin immorde kala ko men minoto wal malaikata malaika ben ko hum kambe la yastakbirun be ala mawnintinade dum yakhafuna rabbam hibe huli jomi mabbe min fawqim sengodo mabbe wa yaf'aluna hibe golla ma yu'maruna konko be yamira wa qala allah subhanahu wa ta'ala on dali la tattakhidhu wa tanjigito ilahayni rewetebe dido ithnaini dido innama huwa ande rewete don ilahun ko allah ko rewete do wahidun goto fayya ko faade amin farhabunun ko handum hulde walaw kanko doni ma fi samat bi kon kon kamuli wal ardi kaledi walahu dinu kanko wodani dina wasiban nyibu kan afa ghayra allah e ko yina allah tattaguna woni ko hulaton wama bikum kala kun emo min ni'matin immorde neema fillite famin allah ko immorde ka allah wana wakilare mo thumma idha massakum rifti yosi memi on adurru lorrakan fa ilahi kadi ko faade kama ko taji aruna woni ko faabi norto don kadi thumma idha kashafa rifti so hunci o itti adurra lorrakan ankum gaemo idha fariquna tawayyo fedde gomin kum e modon bi rabbim e jom mabbe shirkuna hibe shirkanamo wayliten liyakfuru fi biyaddu bima atainahum konkom okkibe fatamatta udakmite fasawfa ta'lamuna aray ando wa yaj'aluna lahu hibe wadana mo kanko allah subhanahu wa ta'ala lima la ya'lamuna wonande konko be anda hibe wadana mo don nasiban gebal mimma razaqnahum immorde konko men arsikibe tallahi mi wondiri allah la tusaluna landitete amma kuntum gay konko la don taftaruna hidon fenaliba wa yaj'aluna lillahi be wadana allah albanati be rewbe subhana la bal wodani allah dum walam hino wodani ma ashtahuna walahum wodana be non kambe ma ashtahuna ko be faala kon ko be faalete kon wa idha bushira harasi hum pitama ahaduhum goddo e mabbe bil unsanu jibinana biddo debbo zalla yayno wonta wajuhu yeso makko ngo muswaddan ko bawlungo kiron wawata kanko kazimun ko monido sunido yatawara haray mo suuda mijoji din min alqam immorde yimbe be min suu'i immorde e bone immorde e mettende haray mo suuda yimbe be ma bushira bi ko humpita kon himo jibinana bo biddo debbo haray mo wi'a ka berne makko ene ayumsikuhu ene haray yoni o jogito ala honin e hore nde hoyende e nde jasere am yaddu suka yo yaw yandi o iroyamo o ubboyamo fitturabi kam bombolaydi kon doni mi jaade ko dun do non kambe be yedata allah e modi ala faame saaboni ma yahkumuna ko be woni nyaawde lil ladina inawdani ben la yu'minuna tawbe gomdina bil akhirati la haraw masalu sawi misal bangal walillahi kalla wadani al masalu ala misal to ngangal la bangal wa huwa al azizu kanko ni teddudon al hakim nyenyu don e nyaawre makko nden walaw yu'akhidhu Allahu an-nas ara Allah ino nangitirayno be yimbe be zulmim sabu tonya mabbe den ma taraka waccatano alayha kawle leydi do min dabbatin immorde men min to kon goto kono munyitu walakin skoni lo wilawaki goy yuakhirum onettina nay be woni ila ajalin ha ila jal musamman wi angal fa idha jaa asiru ajalum la jal mabbe ngal la astakhirun binettinantake sa'atan yeru sa'i goto
wala yastaqdimuna be dintinantake kati wa yaj'aluna lillahi be wadana alla ma yakrawna kon ko be anyi ko be faadaka kon bibbe rewbe wa tasifu ino sifo alsinatum den de mabbe den alkadiba penale anna lam wonde hara ino wodani be non alhusna mojjere e hori dum do moti fenande fejjali do la jarama sikki ala anna lam wonde no wodani be annara yitenge wa annam no kambe mufratuna ko be welsindoytebe fi mun kandiri yitato tallahi mi wondi ala la qadar salna gom di men neli ila umamin faade maftanuji min qablika imorde ko aditima fazayyana lahum chudani bi shaytanu amalam golleli mabbe bondi din fawa ko kanko shaytani waliyum mun gido mabbe al yawma hande wala min wadan bi adabul letali mun musude ko ma anzalna min jippinali alayka idoma dal kitaba de do deftere illa litubayyana lam sona ya bangi nambe alladhi de hunde ikhtalafu fihi de beni lutondirde fi mudum ha jonnabe gonga kan i angal wa hudan